jam hira mon bandiraɓe, mi salmini on, mi salmini dendagal jokkiɓe ɗo e radio Gerto he o gabbangi ko musidɗo mon Najiru Bal. Mi salmini mawɗo Foga baɗo animé yewtere nde. Mi salmini également hono président dental ngal hono Bal Mamadou Jafar. Mi salmini le coordonnateur monsieur Deme Ibrahima Alpha e dendagal animateur uji aussi radio ngo, onon fof on calminama. E ma jafoɗon min on nde wonno hoyte waktu o fuɗɗi tan hawre mi naate téléphone, ɗum waɗi komi daɗa ɗo kadi téléphone o mi ɗisi ɓoyde hen seeɗa, ɗum waɗi mi daɗama ko heewi hen. Ɗo joni gonmi koye reftade jaranmi koye oɗo audio Umarel Sow mo pommi ɗo junggam. Eyyi min nene tan mi adda hen yiyandam seeɗa. Eyyi action ngaji woni juuɗe ɗe ene jogui jeese ɗiɗi. Yeeso adango ngo fonno wonde ko déterminer l'ensemble des équipements ɗi poɗɗen wadde hen ɗi. ɗum woni machine ngaji ɗi poɗɗen hutorade ɗi. ɗum woni terrain mo poɗɗon wadde o, aménagement ji puɗɗi waɗede hen ɗi. E gertoɗe walla ɓoccoɗe poɗɗe sodede o départ ɗi, so ɗum coppi so ɗum ɓoccoɗe ko foti sodede o départ ko foof yiyante salaire aji départ puɗɗi yoɓede ɗi e ko nande den gueɗe. ɗum ɗon fof so rendinama ha paari ko ɗum ɗon foti déterminer normalement capital mo poɗɗen wadde départ o. Gandini en jogui un objectif men ko wadde kuuɓeje, objectif men ko sodde machine ngaji ɗi ko temps foti wonde, objectif men ko sodde ɓoccoɗe, objectif men ko sodde poussé ngaji e gueɗe mbaɗe noon. ɗeɗon gueɗe fof so limtama ha paari andama ɗo tolni e on tuma ƴeewe e nder hen holko mbawɗen hen enen addude. ɗum woni capital o. ko heddi ko wona ñamande banque, ɗum ne kadi ne wawi wonde. So tawi noon enen mbawi addude fof ƴeewen kadi en fonction de mbawka yimɓe ka ɗo tolni pouvoir mumen d'achat, essayen feccude ɗum e yimɓe he. Plus noon yimɓeɓe mbawka mabɓe to banggue coggu ene famɗa davantage, morcellement o kadi ne ɓeydo hewde. yimɓeɓe créé mbaɗa action ngaji ha mbayno leydi famide de façon à ce que yimɓeɓe ne mbawa tigui tigui sodde ɗum. ɗum ɗo ko yiyande adande nde ene waɗi yiyande wonde woni nde gonɗen e dow mum nde enen dans un premier temps en pixu action ngaji ɗi ha paari. Foga haali mi heeƴima audio goto dow wonde action ngaji ɗi pixanoma à 1 million. mbaɗa ko capital o fixama à 1 million, waɗa noon divisé en action de 10 000. woni à peu près ko 100 personnes tan potanno wonde capital o. ko heddi ko e kalisu poɗɗo manan couvre de projet o ɗum wona ñamande. ɗum ne kadi ko ma yiloye. joni noon enen ñamande kam faut pas trop compter sur ça, comptons sur nos propres forces. Donc oɗo saaha 1000 personnes à peu près mo tablunoɗen départ o, walla 100 personnes plutôt mo tablunoɗen départ o. e nder ko puɗɗiɗen wadde ko enen kala haala 3000 personnes. waɗi noon ken ganda très exactement no ɗum foti fodde. Tout dépend du calcul mo poɗɗen wadde e moment mo pixoyren capital o. Par ce que pour l'instant kam capital o soit fixé taw. hay so woni action ngaji ɗi nana jeeye nana pour souscription ngaji ɗi nana engagé koto fof ni souscrire bo ni yiɗi wadde naggam ni yiɗi wadde naggam. haqiqi o en cuwa andude très exactement no foti action ngaji poɗɗen yeyde. Pour l'instant en ganda dès l'instant que projet o soit calculé d'abord ha ande sohlaji men ɗo tolni. Donc pour résumer ko kalmi ɗo en ko action ngaji ɗi ene waɗi donc mbadi ɗiɗi. mbadi gadano o ko d'abord évaluer le projet ha para, évaluer les besoins ha para e dow ɗum fixe capital. mbadi gondi ndi woni enen ndi cuɓiɗen ndi ko fixude action en parallèle enen mbaɗa kadi évaluer les besoins. action ngaji ɗi noon ɓoori en pixi ɗum en 10 000
en gandata nombre o tant que en mbaɗani évaluation d'abord financière ko projet o rondi e kalis dans un premier temps ko mbawɗen ƴettude hen ko enen en personne ƴetten ko en mbawa ko jehen ƴeewu en ñamade muɗum ñamlen pour compléter ko ni kam par définition action ngaji ɗi déterminirte eyyi amalla mi salminima Seydi Thiam et au passage également mi salmini musidɗo Oumar Al Soum on calmini dendagal jokkiɓe ɗo lelleɗo ngol eyyi ko fate namdal ma ngal action ngaji ɗi kam pour l'instant ko ɗi pixaji heddi ko le nombre de souscripteurs pour l'instant en mbawa wiide ko ɗo tan ɓe kaaƴi dès l'instant ken ganda capital men ɗo tolni saabu ɗo joni gonɗen ko dans les évaluations des besoins ngaji ɗi noon ma évaluer ha timma ko ganduɗa ɗum ɗo ma waɗe sur place nde société wawa démarde on kalis tant que o heɓaka société wawa démarde donc on kalis so yeehi haw andoyama en gandi action ko 10 000 il suffit de diviser ce montant là tan par le nombre d'actions et on tuma ma en gandu no foti souscribe action ngaji ɗi poti tolnade le nombre d'actions par ce que ɗo joni enen keddora encore déterminer le nombre d'actions en gandi le montant kono en cuwa andude exactement le nombre dès l'instant que les besoins ne sont pas encore déterminés mi anda so tawi a faami réponse amon eyyi mi salminima Oumar Al Soum mi salmini tarima fof mi salmini également Mawɗo Diaw le grand animateur eyyi kañum kam ko namdiɗami o question ɓuuri wonde tigui ko juridique c'est à dire mi anda kam exactement hol duuɓi ɗi neɗɗo jogoto ha wawa sodde action bon mi sikkani kam so tawi ene waɗi limite d'âge mi anda kono kam l'âge de la majorité he wonde généralement ko 18 ans ɗum ɗon kam c'est des aspects juridiques mboɗo sikki tan ko juriste uji ɗi ɓurata wawde jabade e ngal namdal kono kam yiyandam action kam ko titre de propriété sa soodi ɗum way kono aɗa jogui une portion ko tamɗa ɗon ko c'est une portion de l'entreprise wonko jeyɗa hen fodde ko tamɗa hen ko action ngaji ɗi joguiɗa hen ɗi eyyi ɗum firtata eyyi heddo noon ko gona cukalel walla gona mawɗo mi sikkani so tawi ɗum kam ene influence hen kono franchement ɗum kam ko domaine juridique ɗum mara ko juriste uji ɗi ɓurata wawde jabadema hen de façon très valable Seydi Ndiaye mi salminima o gabbangue ko Najour Bal mi salmini dendagal kala ko tarima action ko 10 000 libre non à la personne d'en acheter soit une soit 10 soit 100 ɗum noon ko liberté jogum fawi le fait que yimɓeɓe ne encouragé tan à acheter plusieurs actions ko mbare enen jawa timminde objectif men o tan law ko ɗum tan woni haalaka quoi kono dans la réalité kam action ko 10 000 ɗum woni jungo sa yiɗi noon mbaɗa jungo woto sa yiɗi mbaɗa juuɗe ɗiɗi sa yiɗi mbaɗa 5 mbaɗa 10 ɗum kam koye liberté hoore ma tan dépandi kono so tawi a waɗi action goto tan a naati mi fami action ma goto tan so timmi a naati heddi noon ko liberté ma kadi de décision dépandi koye le nombre d'action mo joguiɗa o plus aɗa heeɓa action ngaji davantage aɗa jogodi poids dans une entreprise SA ko ɗum tan kono sino kam action vraiment c'est fixé à 10 000 Oumar Al Soum mi salminima gongol question mo pose ɗo henno c'est d'ordre encore toujours juridique ɗum ne kadi aussi normalement le commission juridique o ene foti penchade effectivement sur cela waɗa hen des verrous action ngaji ɗi ko neɗɗo jogui hen ko foof ene wawi yeytude ha heddore naggam neɗɗo wawa ko verruji ɗi conseil normalement commission juridique o ɗi ko kañum foti posé ɗum wiye so tawi par exemple neɗɗo soodi action ngaji 10 wawa yeyde hen so wona 5 ene wawi yeytude hen 5 kono 5 keddiɗi ɗi toujours heddoto e jungo muɗum walla so tawi manan ene yeyta action ngaji muɗum yeytata en priorité ko yimɓe wonɓe e nder actionnaire uji de départ ɗi ɗum ɗon ko de façon à ce que action ngaji ɗi ene keddo e juuɗe yimɓeɓe continue toujours wonde majoritaire pour éviter effectivement ko hor neɗɗo goɗɗo ummade banggue goɗɗo ko yimɓe pewnuno ha paari tan yetto so taw wona majoritaire jeyta fofoof ɗum ene wawi amnade eyyi kono ɗum noon ko juridiquement ko commission juridique o foti toppirade ɗen gueɗe waɗa verruji muɗum faw
seydi Sall mi salminima o kappange ko Najour Bal mi salminima mi salmini dendagal taarindima eyi action e giƴiraɗo ene cirti action ko une partie e capital capital noon hunde fof ɓurde wawde ɓooyde e nder société ko capital saabu capital o kala nde jiiɗa fecca tawata société o jan walla ko waare uddede ko nden tan yimɓeɓe dontonto capital mumen kono so ɗum ala ko nde ñamande nde ganduɗa nde heptatake e nder entreprise giƴiraɗo noon ko kalis tan mo neɗɗo addata waɗa e disposition entreprise o ne liggoro en hen saaha daña hen intérêt woda ko keɓɗa hen an comme intérêt ene wasa kadi wadde intérêt ça dépend kadi kalis ma giƴiraɗo o ni jiɗɗa arande ɗum foof aɗa wawi nawde jiida e capital ko ɗum serdata ɗe gueɗe ɗiɗi kañum e nder comptabilité ɗum wiyete ko compte courant d'associé ɗum woni giƴiraɗo wo amma auto action on yanti koye capital jeeya koye capital social noon ko kañum toujours woni ñamade adande nde entreprise jogoto ha wawa darade actionnaire uji ɗi noon adduɓe kalis e rendinɓe kalisaji mumen ɓe ɓen ko ñamluɓe entreprise o kalis ko ɗum woni capital eyi umaral sum e salminim eyi action ngaji kam so neɗɗo soodi c'est un titre de propriété way kono terrain mo joguiɗa tan aɗa jogui kayitaji mum ni c'est à peu près comme ça so tawi jomum sankoyima ene jogui sukaɓe mum walla fodɓe ɗum ronde ɓe ɓennen no donirta galle mum ni tan ko noon donirta action ngaji ɗi wonta titre de propriété so weeli ɗum e on tuma ko yeyde jeyta ɗum woɗɓe so ɗum ala neɗɗo o no wawi conservude action ngaji muɗum so tawi ko ɗum wuroni en kadi dorénavant ko action mono jogui so tawi yontoyi dividende uji ne pecce tan fendane yonti waɗama assemblée générale des actionnaires décidama par exemple ɗum ɗo yo heddoya bénéfice o ɗum yo heddoya entreprise o ɗum ɗo yo affecté dividende uji action foof ne jogui ko feccoro ko action o feccoro ko so nden yonti tan kanko ɗon heɓata joguiɗo action foof feccoto eyyi joguiɗo action foof feccoto maintenant on mo mayiɗo woppi action ngaji mum ɗi ko ronnoɓe mum ɓe so tawi ene keddori action ngaji ɗi ne kedde juuɗe muɗum so tawi mana dividende uji gaari ko ɓen peccoro so tawi kadi jafuɗum so tawi kadi ɓen jeeyi action ngaji mum jeeyiri ko woɗɓe récupére ɓe action ngaji ɓe tan ko ɓen peccoro logique o ɗum ko noon yaari ko salminima denɗi mi salminima seydi Déme o gabbangue ko Najour Bal eyi namdal ma ngal no fawidini sanne effectivement action ngaji ɗi so tawi hankkadi woni ɗi déterminama andama ko ɗo ɗi poti tolnade nombre majji fixama hankkadi capital o firti ko arretama so tawi noon hiisi hankkadi ha capital o arretama ala action ngaji goɗɗi kam emetteɗi caggal ɗum tant que assemblée générale jottaki wi wonde ne décide augmentation du capital hankkadi so tawi neɗɗo on saaha yiiɗi sottude action ngaji goɗɗi hankkadi koye goɗɗi ɗi tan o wawata yiilade sottude kono o wawa sodde kam goɗɗi par ce que kessi hankkadi jaltata ɗon ɗo hankkadi capital o arrêta ko ni foti eyyi mi haalino départ so tawi en jeehoyi ha en mbaɗi projet o en mbaɗi ɗum évalué ha en paari ma en gandu capital men ɗo tolni divisen ɗum par 10 000 si divisi ɗum par 10 000 ma en gandu nombre d' action poɗɗo formude capital e on saaha ko ɗo ɗo dartinte hankkadi ne anda so tawi ko ɗum 3 000 ko 3 000 tan hankkadi emettaki huɓɓorɗo hankkadi capital o hiiɓi joni noon ko kala cohluɗo action ngaji caggal ɗiɗo 3 000 nde jeehi ha cooda gasi hankkadi so sohli kanko sodde action ngaji o wawa tan ko ruttitade e nder sonnoɓe déjà joguiɓe ɓe o sotta e mumen so ɗum ala o wawa sodde hankkadi action ngaji imma noon so assemblée générale décidi pour une raison pour une autre yiɗi mawnide ɓeydude activité mo joguiɗen o en jii hen yitere golle en jiiɗi yaftinde ɗum en jiiɗi ɓeydude ɗum yama tawa ma en cohlu encore en plus ma en cohlu kalis goɗɗo ma ɓeyden capital e on saaha pewnen kadi action ngaji goɗɗi jeey hen ɗum nden noon neɗɗo kadi no wawi arde sooda koye ndi mbaddi
e seydi tan mi salminima kabbange ko Nasib mi salminima mi salmini kala ko tawi ɗo eyi namdal ma ngal mboɗo sikki mi arino hen lekkata hay fooga kadi également jaabinomo ɗum bon won détail goɗɗo tan mo jinmi ɓeydude hen ko adi mboɗo ɓeyda hen noon mi refto tan wonde ko so tawi action ngaji ɗi tant que société woni jogui action ngaji ne heddo fixi action ngaji mum ko ɗo ɗi tolni so tawi omo heddora toujours omo yeeya neɗɗo ko yiɗi fof no wawi hen sodde hande ɗin gasi fof so tawi noon hiisi hen kadi ɗin gasi kala cohluɗo action ngaji goɗɗo ko ma retta e sodnoɓe ɓe tan sotta e mumen so tawi yi hen jeeyowo sotta e mumen ko wona ɗum gon hankkadi wawa sodde action ngaji ɗum mboɗo sikki ngal laaɓal ngal namdal mboɗo sikki laaɓi hen kadi ko wona ɗum ko assemblée générale comme walla conseil d' administration ne wawi décidde yaccinde société o nden noon capital goɗɗo ma namni ɓeyde on capital noon so tawi aroyi ɗum ne kadi ne yaltina action ngaji ɗin action ngaji e ɗiɗo jeeriɗi joni yama taw valeur facial o ko goto c' est à dire prix ko yeeyete ko marka e kayiro ko 10 000 ɗo joni e ko fayi yesso toujours action o ko 10 000 tan wonata hen kono yama waktu mo kanko on action mo yeeyete o yama taw coggu makko ɓuuri 10 000 saabu entreprise o déjà won ko won bénéfice aji ɗi moftiɗi e nder muɗum won ɗo heeɓi won nokku notoriété won mo heeɓi donc so tawi yentoyi ene ɓeydo e capital action ngaji ɗi ɗi mbattete calcul so ɗi mbattama calcul ande valeur majji ɗi tolni ko on valeur noon yeeyete hay so tawi woni e dow kayite marka ko 10 000 coggu action wonata 10 000 en ce moment là eyyi ɗum ne kadi aussi c'est un détail important dans le futur so tawi en jiiɗi ɓeydude capital gandon kam action ngaji jeeriɗi joni ɗi jeeriɗi 10 000 ɗi hande so tawi en mbaɗi ɗum hande 10 000 janggo so tawi capital o ɓeydoyama montant o ɓuurat ɗon seeɗa eyyi won Aissa Dia mboɗo sikki kam namningal namdal mboɗo sikki koye oɗo audio mi hettidaki mum deuxiéme fois mais je pense koye oɗo audio fof woni namnima so tawi neɗɗo yimɓe woɗɓe ene mbawi wadde souscription ngaji ko wayno jeeyaɓe caggal leydi en gueɗe bannoon ɗum soko Allah en goppita ɗum ɗon commission juridique ɓen ɓurata kam wawde jabade valablement e kal namdal sabu société o kam pour le moment mi sikata c'est ko international kono ɗum fof kam décision ngaji ɗi pawi tan koye commission juridique ko traci ene wawi effectivement banggue worgo o aussi miɓe jeeyi hen ɗum fof ne wawi amnade eyyi ɗum kam on verra ça avec la commission juridique quoi Oumarel Soum action ma hankkadi so hiisi a soodi ça dépend effectivement ko no genre bourse ni bourse ko action ngaji ɓuuri hewde yeeyete toon wona action ngaji tan no woɗi goɗɗe gueɗe goɗɗe jeeyete toon kono action ngaji kam ɓuuri labtude kam ko yeeyete toon action ngaji ɗi ko neɗɗo weeli ɗum fof ko ɗum yeeyata sa yi manan jarliri ɗo sodde dow mbadi ndi jiɗɗa yeeyde ndi tan a yeeya ɗum hankkadi ala ɗum hankkadi société o ala ko wujji ɗum e ɗum hay muddi eyyi valeur action effectivement au départ ko 10 000 kono avec le temps société o so yeehi ha jooɗima ha ñiiɓi tigui rigui omo constitué ko e nder bénéfice aji ɗi o dañata ɗi omo constitué hen des réserves o faami en dehors de dividende uji ɗi yimɓeɓe peccata ɗi wodata hen ko waɗa sous forme de réserve o noon ene yanta e capital o ene ɓeyda valeur action o so yontoyi jomumen ene ɓeyda ene mbaɗa augmentation du capital valeur aji action ngaji ɗi ɗi mbaɗete ko recalculé en fonction du capital déjà de départ gonno ɗo woni 10 000 aji ɗi jogorɗen addude hande ɗi yante réserve aji ɗi société o constitué avec le temps joni noon ɗin réserve aji so jante capital o divisé par le nombre d' actions détermine valeur nouvelle action o kono ittata toujours action marquete e dow kayit tan ko 10 000 kono valeur muɗum o ɓuuri ɗum e on saaha so tawi aɗi émete ko d' abord émete ko valeur facial o plus ko wiyete prime d' émission o noon ko on effectivement woni valeur action o mo gagné avec le temps eyyi Abmallah Sijjam société o wona kañum fixata prix ji so tawi neɗɗo yiiɗi yeytude action muɗum
so tawi neɗɗo yiɗi yeytude action muɗum dañi mo yeehi haalde mum nandiri mum ko yiɗi fo yeeyde société o ɗum haaju mum ala e dow société o action mo jogiɗa e muɗum o ko titre de propriété kala nde acte nde société o dañi bénéfice ƴetti hen parti wi ɗum ɗo ko réserve aji pour mawninoyde janngo entreprise o pour ko heddi ko wiye ɗum ɗo ko dividende uji yimɓe ɓe ne fecca joom action ngaji ɗi koye feccete ko joom action ngaji en ɓe ko ɗum tan an woni relation ma hakkude ma e entreprise o so tawima noon assemblée générale jooɗoyima ha décidi bénéfice aji ɗi ne fecce feccere ma nde ma yaltu e fawade e nombre d' action mo joguiɗa o ɗum tan woni aadima hakkude ma e société o kono ko jogorɗa yeytude action maɗa janggo o ɗum ko hakkude ma tan an e mo jiɗɗa yeyde ittata noon ko so tawi yeehi ha waɗi saaha comme j'avais dit tantôt société o yiɗi ɓeydude mawnugol muɗum décidi ɓeydude capital muɗum ma yaltin de nouvelles actions action ngaji kesi ɗiɗo toujours valeur majji facial ko même e valeur facial gadano ko 10 000 toujours wona kono ɗin so tawi enen jeeye valeur majji ko entreprise o e hoore mum détermine ɗum en fonction des réserves ɗi wanno déjà ɗi constitue no ɗi plus capital gonɗo no départ divisé par le nombre d' actions ko ɗum rokkata la valeur de l' action donc e on tuma valeur de l' action o wonata ko valeur facial o woni les 10 000 ɗum woni prix action plus ko wiyete prime d' action ko neɗɗo o foti ɓeydude ha heɓto fotodira e yimɓe déjà joguiɓe action ngaji ɓe e seydi Thiam mi salmini e namdal ma ngal ko faati effectivement e dividende uji ɗi normalement so tawi dividende uji peccama ha paari action fof andama ko rondi goto fof e action ngaji muɗum fiidirama e muɗum normalement jomum ne foti hebde kala ɗum yaada hen pour une raison non pour une autre aɗa wawi décidde effectivement accirde entreprise o kalis o e on tuma kalis o placete ko wiyete compte courant d' associé ko ɗum woni ko guiƴiraɗo mo kalnoɗen quelque part won namdino ɗo différence hakkude action e guiƴiraɗo eyyi on saaha ko kalis o ɗon waddete tan koye compte guiƴiraɗo woni compte courant d' associé e ko ɓenni ɗum ko woni sukaɓe rewɓe he namdinoɗo mande puɗɗotoɗen cotise mande puɗɗotoɗen plutôt sodde action ngaji eyyi mi anda hol kanko mi motti audio koye goto sukaɓe rewɓe ɓe kam mi heeɗino mum kono e nder jabolam mboɗo sikki tan komi jejjidɗo jabade ngal namdal kono ko jinnomi hen haalde ɗum tan ko oɗo saaha kam action ngaji ɗi cuwa taw ni fewnede saka yeeyede pour l' instant ɗi cuwa fewnede taw oɗo saaha yimɓe goni tan koye structuration ɗo joni yimɓe goni koye wattude évaluation projet o e hoore mum commission ngaji créama goto fof banggue muɗum ɗum ko commission ngaji financiére ɗum ko commission ngaji juridique ɓe ko toppiriɓe affaire souscription ngaji ɓe toppiri affaire publicité e gueɗe mbaɗe noon donc commission ngaji kewɗi kam fodde 4 walla 5 ene goodi goto hen fof ne liggoro banggue mum joni noon commission ngaji ɗi so tawi manan ɗi liggima ɗi paari e on tuma ma yaltini document final ko projet o ko ni o lelorto ko ni o yarata ha gueɗe ɗe foof phase uji ɗi foof kaale déterminé ha par e on saaha Mamoudou Diafar arino hen no moƴƴi d' ailleurs compte bancaire uddite so compte bancaire noon udditama e on tuma yimɓe dokke action ngaji ɗi e jaltine joni noon kala manan jiɗɗo sodde action ngaji yaha version dans le compte bancaire halis muɗum e on saaha ara adda reçu muɗum totte manan action muɗum ko noon kam dans systéme o ko noon foti yarude pour l' instant kam goto fof kala ɗo woni ko engagement tan ƴettata ɗum woni souscription o ƴetta engagement wonde min mboɗo wawi wadde hen ha sabba nagam fami mboɗo wawi sodde temps d' action ɗum winde coordonné ji ma kadi ƴette so yontoyi e on saaha ma contact
famille pour mbawa sodde action ngaji ɗe noon ko yaade taw compte banque o udditama jaha bersoya toon haalis noon sa wersi haalis maɗa avec le reçu gadda totta commission toppiriɓe affaire action ngaji ɗi dokkuma le nombre d' action correspondante ɗum tan foti eyyi ɗum noon salminima mi anda namdinoɗo ngal namdal kono ça a dû me traverser quelque part comme jijiɗo ngal quoi eyyi ɗum noon mi salminima Aissata Seydi Sall mi salminima o gam banggue ko Nagir mi salminima mi salmini kala ko tawima o namdo également holno mbaɗuɗa e ɓandu si tout se passe bien machallah alhamdulillah eyyi mi famano namdal ma nanengal j'ai répondu que la durée de vie des actions est limitée tant que la société existe ndeke mata wona ɗum viseɗa hen ko la quantité des actions est ce que ne woni limité walla illimité musidɗo mata ko won précision Ousmane apporte less eyyi to banggue quantité o kam pour l'instant o soit déterminé dara o eyyi in fixi l'action le montant de l'action que le nombre soit fixé de soit on est définitif pour une raison non assez simple parce que pour l'instant alay sago mbaɗen évaluation projet o d'abord évaluer équipement ji poɗɗi arde hen ɗi les bâtiments ɗi jiɗɗen installé hen ɗi aménagement mo jiɗɗen wadde e nder clôture mo jiɗɗen wadde aménagement ji puɗɗi waɗede hen pour accueillir les poussins e honande ɗen gueɗe les œufs e honande ɗum mbaɗen kadi évaluation ngaji dendagal machine ngaji puɗɗi yadude hen a faami de il besoin un peu en fond de roulement aussi poɗɗo yadude hen notamment les salaires de démarrage ou électricité ɗi poɗɗen yobde avant kenen keɓa le premier chiffre d'affaires donc ɗiɗo besoin ngaji fof ma quantifié ha par so ɗi quantifiama ko ɗum wonata capital men de départ eyyi on montant noon so tawi o andama ou divisé par la valeur de l'action actuellement qui est de 10 000 et on saaha ko nden yimɓe gandata le nombre d'action mo yimɓe ɓuri yeyde eyyi action ngaji ɗi noon so tawi ɗi jeeyoyama haaɗi kiiɓi comme on avait dit han kadi ala ko yeyrete caggal ɗum so capital o fixama action ngaji ɗi mbaɗama établir jeeyama gasi han kadi ala ko yeyrete caggal ɗum eyyi donc noon so kala neɗɗo jiɗɗo action ngaji keesi alay saago tan sotta e joguiɓeɓe kono entreprise o kam émetta han kadi de nouvelles actions tant que décidani encore wadde augmentation du capital mboɗo sikkima taw à peu près ko ɗum ɗo woni jabol par rapport à namdal ma ngal quoi Seydi Bal a salminama mi salminima mi salmini kala ko taarima eyyi to mbiɗa amma en mbaɗ kuule ɗo lelnen kuule ɗe mbaɗa weru gayni haala ka fof so ɗum ko ɓeydata min cetta tan oɗo saaha mo gonɗen koye enregistré souscription ngaji yimɓe engagé ɓe wadde société hoye hunde ko ɗum woni ɓe bindatan so tawi kadi yonti ene yeeyoye ko doggol kaygol gonɗen wadde joni ngol koye dow ngol doggol jeeyten action ngaji men donc prioritairement ko souscribe ɓe ko ɓen gaddoto yeeyede ko noon ɗum yarata ko ɗum jeeyi sababu enen mbaɗa souscription joni enen ƴeewa hol intérêt ɓe hen enen tonga coordonné ji mumen e honande ɗen gueɗe woni base de données mo gonɗen wadde o ko ɗum jeeyi sababu o donc ko ɓen gaddoto yeeyede so tawi noon ko heddi wonko ɓurti nde woɓɓe kam miije pour l'instant kam ko souscribe ɓe kam ko ɓen goni prioritaire donc priorité goto foof kadi en fonction date mo waɗi souscrire o donc kala gadiɗo ko kam addoto yeeyede ainsi de suite bandiraɓe mi salmini on hankkadi min mboɗono jofoya mboɗono juula hankkadi waɗa ferme lelo par ce que woni 2 heures hankkadi 1 minute ɗum noon mi accidi on e grand frère balmomo wiyata kadi musidɗo ma taw fooga en ba en demen ma tello hen inchallah ɗum noon mi salmini dendagal plateforme o notamment géroɓe radio guerto umaral sumen e dennam Seydou Dem e salmini on fof merci au plaisir e mi salmini kadi grand frère balmomo Jafar mboɗo wi on bonni malla Thiam également yoni fof koye wattindeɓe haɗo haalde ɓe ɗum noon mi salmini on mi salmini également dennam Aissata Mari e mawnam Aissata Force merci on jarama portez vous bien ko ménageur